Beete law alan ƴaɓɓiɗo o woni ko ɓe yimɓe waɗu bonoɓe kippi sandu polisiɓe wonɓe e wuro Balga. E wi seedeɓe hewɓe pellanɗe ɓooyi hakkunde ɓe kuniyankoɓe e daraniɓe ndenagu leydi ndi. Polisiɓe jeɗɗon lima mayɓe e on saaha nayan woɓɓe barmunoɓe keddike hen. Seedeje goto e banggue konu ngu holliti ɓe polisiɓe 11 mayɓe cuurama e wuro Balga ɗo hippande nde waɗi hono yamiri sariyaji kesi konu leydi ndi. E wi makko won polisiɓe diwtaɓe e hippande nde ka jonno o hokkadi adadu maɓɓe. Seedeɓe wonɓe e wuro Jappangu e diwal Gourma nokkuɗo woɗɗa ɗo hippande nde waɗi kolliti polisiɓe hewɓe tawanoɓe e dakorde hippande nde dogi natude e wuro ngo ngam renude hoore maɓɓe. Ñande alan o jatin fedde kuliyankore Jini mo nantinino kañum waɗi nde hippande ka wala ko ɓe kolliti e alhaali adadu mayɓe barmuɓe e bangeji ɗiɗi fof. Andinde wakkati fof kippanɗe ana ngaɗe e dakorɗe konu leydi ndi e gure civil e nder Burkina Faso. Ɗum laatike sababu mayde temeɗe yimɓe konunkoɓe hewɓe ndiwtama ana tawa e juuɗe kuliyankoɓe Jini.